Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jolsar en garti hande oɗo ñalawma aljuma hawri ko 12 lewru septembre hitande ujunnaji 2025 habruji moɗon demgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen noon kanko biyeteɗo Taylor Robinson nan ko suka takkaɗo ko kañum felli hono kanko Charlie Kirk ko nangama hande habruji men hande toon to États-Unis en wayno ko toon to New York hono kamɓe assemblée mo Nations Unies ɓe mbawi hande dakkodirde ko alay sago hono état Palestine wawa créede e kadi ndiɗon leydi reconnaissama kadi ene wayno ko Hamas fotani wonde joggiɗo toon doole toon to Palestine. Habruji men international mana en toon to Sénégal hono kanko ñaawo gardi ko fati affaire Farba Ngom no salima ko ɗum liberté provisoire do salima kadi hay ɗaɓɓande nde waɗa noon pour kanko Farba Ngom ɗo woni ɗo na e banggue goɗɗo ɗum fof sibabu cellal makko. Habruji men international hande toon to Mauritanie to kamɓe police ɓe mbawi yande toon e fedde bandiji ɗum noon wujjannoɓe gaz ɓe mbawi hiftude ken wona 49 butel ɗum noon ko waɗi koto wuuro wiyetego Alek toon to Mali hono kamɓe jihadisuji inniraɓe GSM feere mabɓe joni ko ɗeɗɗude Mali ɗum noon hadde ɗum hebde kala gueɗe gummotono toon to frontiére uji Mauritanie e Sénégal ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu datuji muɗum joni siftini ɗon tan hande ko aljuma 12 lewru septembre hitande ujunnaji 2025. أعزائنا المستمعين إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين الكرارين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس والتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم. سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو ساري انترناشونال. radio mon radio Jogol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko wadanede publicité e reportage communiqué e rango radio Jogol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggondirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jogol Sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio Jogol Sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru mbangande akitte mberi tenga katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani kha bismillah. radio Jogol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke bi olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jogol Sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jogol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jogol Sare jamhire mon binden gardinde men ni habruji men guiɗoɗen ko toon to États-Unis hono kanko Taylor Robinson jaarowo duuɓi 21 jeeyaɗo toon to Utah nangama hanki jamma walla hande subaka non ko tugnade kadi habruji ɗi FBI rokki tugnade hande ɗiɗon habruji mbi wonde ko nanga kanko wari makko caggal nde tuma ko kanko wari Charlie Kirk jarannoɗo duuɓi 31 ɗon ɗo wonno kañum hoore mum e conférence muɗum toon to université gonɗo toon to Utah en wayno ko ndeno felli ɗum kural e dande ko sibabu ngal ɗon kural may tugnade hande habru gumi toon ko kanko gouverneur mo Utah o duyno toujours ko Allah no wayi taw oɗo pellude kanko Charlie taw wona ɗon no jeeya e oɗon état walla taw ni o jeeyaka e leydi he kono en wayni ko caggal muɗum hono kanko gouverneur biyeteɗo Spencer Cox nde ɓe gandi habaruji ɓe ene wayni ko felti o haali gonga wi wonde ko hulno ko waɗi ene wayno ko oɗo suko jeeya koye mabɓe kadi ummi donc kanko tumaɗo ene biyeteɗo Taylor Robinson ene wayno koye oɗon nokku o wuuri e kadi wuuri communauté gonɗo toon to Washington worgo hirnangue Utah ɗum noon ko hedde frontiére hakkude kamɓe Utah e Nevada e Arizona donc eɗen wayno ko toon o wurno ko toon kadi kanko hoore makko nanga tugna hande habruji jal kanko oɗo suka e wayno walliɓe kamɓe FBI en nangudemo ko bammakko kadi ko neɗɗo liggiide duuɓi kewɗi liggudiɗe e shérif toon to Utah ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sa joni ɓe ɓen pawi makko juuɗe e kadi ene wayno ko toon to Utah ɗo e balɗe tati ɓe mbawata nawde mo toon to juge fawde makko ko takka ɗum noon ko anda tan ene wayno ko ɗo nanga ɗo henno kene wona taw yeehi déjà kene ɓuura 120
kilometre hakkunde muɗum kampi tuma ɗo felli wajo ko wawi wonde fof en wayno ko oɗon kampis Charlie Kirk fella ɗo en ken ujunaji tati neɗɗo ko arnoɓe heɗade kanko Charlie Kirk ko wawi wonde fof en wayno oɗo Sadio enquête neno continue tungnade kadi ko bukala kono noon ko andata noon kanko Donald Trump en wayno continue ha hande neldude message uji makko wiide wonde ko ɗum ɗo ko yimɓe wiide wonde ko démocrate en walla ko yimɓe ɓe ganduɗa wona républicain ji ɓe mbiyata left wonɓe banggue nan ɗum noon kadi ko konguɗi ɗi ganduɗa henne kamɓe supporteur uji makko walla conservateur uji sukaɓe windoɓe e nder média sociaux ji ko ɗum kalata wiide wonde ko kañumen koye men goni koye guerre par ce que yimɓe démocrate en walla yimɓe ɓe gona républicain ji to yimɓe ɓe gona kadi hay américain ji nana gummini guerre contre mabɓe ko ɗon yarate oɗo Sadio ni hohoɓe hewɓe ganduɗa haralaɓe ko fate rentidi yimɓe ko fate kisal e leydi ndi nene continue wiide yimɓeɓe yo ndento ɗum noon yo ndenta kadi woyade won nokkuji won yo ndenta kadi surtout won leyɗele won sibo wabunde ɗiɗo message uji jaltuji oɗo Sadio ni ko signe uji ɗi moƴƴani jogorade dinde États-Unis hande toon to États-Unis tungade kadi ko yalti hande hono toon to Chicago hono agent goto liggotoɗo immigration o wawi kadi fellude neɗɗo goto taw ko neɗɗo moɓe jinno nangude ɗum noon tungnade ka habaruji gumiriɗo toon to AP News hono kanko liggotonoɗo immigration ko on suka won neɗɗo goto ɓe didduno yidde nangude ɗum kono en wanne ko caggal muɗum oɗon kañum hoore mum hutori oto mum pour widde ene feromo kanko oɗo agent immigration caggal nde huuli wonde ko gurdam makko woni koye danger kanko hoore makko o felli on tungnade hande article o ene wayno ko kanko agent immigration e kanko mo moridano ko ɗon ɓe ƴeftaɓe nawa hôpital mo felli o ene wayno maayi ko toon to hôpital toon to Chicago ɗum ɗo fof waɗi noon ko toon to legal biyetengal Franklin Park woni 24 kilométre banggue hirnangue Chicago ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko pellaɗo en neɗɗo mo immigration yinno nangude ene wayno oɗo Sadio ne wiyama maayi toon to ɗon hôpital ɗum waɗi ko ɗum kanko Donald Trump mon continue peeje makko kadi yidde neldude militaire uji toon to Chicago ɗum noon ene wayno ko ɗeɗon peeje kadi hay sindo yimɓe conseil ji makko ko ɓuuri hewde nan continue wiidemo wonde ɗum ɗo ko feere kadi jogorde addandemo caɗele surtout yenno page de justice page de kadi e tribunal uji e haareji ko noon mon continue ɗum surtout e wiide makko kadi si wabunte oɗon banggue Chicago ɗo ɓe goni ko nokkuji ɗi ganduɗa henno e wiide immigration ko nokkuji yimɓe hewɓe ko toon goni ni coorni taw ngala kayitaji ko wawi wonde fof mon continue plan makko neldude militaire uji toon to Illinois habaruji men hande toon to États-Unis toon to New York assemblée générale nan toon rendi ɗum noon kamɓe renditonɓe ɓe mbawi ƴeftude nanodiral ko déclaration e golɗon konngol nde votande en wayno ko kamɓe wonnoɓe toon ɓe 193 neɗɗo hen 142 mbi wonde ko kañumen hen yimɓe 10 mbi ko contre ɗon yimɓe 10 noon en wayno ko kamɓe Israël eɓe jeeya hen kamɓe États-Unis eɓe jeeya hen kono hen 12 tawnoɓe oɗon assemblée générale kañumen gotani pour walla gotani contre ko wawi wonde fof majorité dañi kene wona 142 voti pour oɗo résolution noon ko haali d' abord wi wonde ko so jamne waɗe toon to Gaza ɗum noon ko nokku mo kamɓe Israël e Hamas ɓe kaɓata oɗo saji joni ene wayno ko alay saago oɗon jaam so ari taw kamɓe Hamas ɓe mbawa wonde état Palestine naji walla ɓe jogotako toon laamu walla ɓe jogotako noon gouvernement ɓe kawri kamɓe fof ɓe peeli hono Hamas ɗum noon kadi ɓe mbi wonde ko alay saago Hamas kañum hoore mum natta jogade kaɓirɗe walla haɓede toon to Palestine ɓe kawri kadi ɓe mbi wonde ko assemblée générale baɗo ñande 21 lewru septembre ɓe reconnaisse hono état Palestine pour godgol muɗum ɗum noon e wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde nde kanko Emmanuel Macron o haalno gila ko ɓooyi wi wonde ko ñande e mois de septembre oɗo assemblée générale baɗo toon kanko hoore makko daro o reconnaisse état Palestine ɗo jarten ɗo kam ene wayno ko kene wona 17 ɓe ɗiɗo état ji tawne jeeya hen état leyɗele arabeɓe kañumen koyemen fof mbi ko ma vote pour reconnaisse hono état Palestine kono en wayno ko kamɓe fof kadi ɓe jaaɓi toon to Gaza so tawi jamne ene dañi alay so Hamas kañum hoore mum totta gardigu muɗum walla kala ko wiyete peeje ɗi jogui totta ɗum e autorité Palestine mo Mahmoud Abbas ardi ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Benjamin Netanyahu e gardiɗo laamu to Israël o wi ɗum ɗo ko déclaration walla ko peeje bonde e kadi en wayno ko e wiide makko kadi o haali ɗum guila hanki o wi ko état Palestine jogorani woode so tawi mum ɓuuri ko wawi wonde fof en wayno ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa hayso ko Donald Trump haalani direct en wayno ko kañum hoore mum ne yaade makko saabu kamɓe États-Unis ɓe no continue wiide wonde ko administration Palestine mo Mahmoud Abbas en gardi ene wayno ko dokketake visa pour tawede oɗo assemblée générale baɗo toon ñande 22 lewru septembre toon to New York ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ene ƴeewa holko jogori ko kewde ko wawi wonde fof en wayno ko keewal assemblée générale mo Nations Unies
en wayno ko ɗo sa joni wi wonde ko geɗe ɗiɗi goo alay sago kamɓe Hamas ɓe natta jogade kaɓirɗe ɓe natta kadi wonde fedde haɓetende toon to Gaza e ɗiɗi ɓe ngel alay sago kadi ko état Palestine reconnaissé e kadi so jamne waɗe toon to Palestine alay sago jam wonata ko hakkunde état ji ɗiɗi hono état Israël e état Palestine tawde gondi ene takkodiri kañumen fof goto fof ne jogui laamu muɗum goto mum fof kadi ne jogui en woni indépendant donc ɗum woni ko hawra toon ɗum ɗon noon ko siftinde ɗon ha hande ene wayno ko Israël e kamɓe États-Unis e leyɗele kewɗe ɗe ganduɗa en kañumen koye men ko pro Israël en jaɓani ɗum noon kono noon en faama tan oɗo sadio noon kamɓe France e kamɓe kadi Espagne e kamɓe kadi Angleterre awnaki ɓeɗo fof ko leyɗele ɗe ganduɗa yantude leyɗele arabeɓe koko jogori vodde oɗo résolution pour wiide reconnaissde hono état Palestine. Habruji men toon to Sénégal ko yalti ñalawma he hono kanko président collège des juges d'instruction financier kanko hoore makko ardi premier cabinet au pôle judiciaire financier toon to Sénégal ene wayno kanko hoore makko ƴifti décision hande oɗo ñalawma aljuma pour wiide wonde ko windude yamirore wiide wonde ko kanko hoore makko salima rokkude hono biyeteɗo Mouhamadou Ngom gandiraɗo Farba Ngom liberté provisoire ɗum noon woni ko ɗon liberté provisoire kadi ko laabi ɗiɗi joni en namde adan ko woni ko kanko hoore makko ƴefti noon professeur goto karalla ko fati e ɓerɗe hono professeur biyeteɗo Alassane Mbaye kañum hoore mum yo losko ko fati e cellal Farba Ngom kono en woni ko caggal muɗum oɗon professeur kañum hoore mum nde addi résultat muɗum wiide wonde ko Farba Ngom cellal muɗum yaadani e kañum hoore mum ɗo sokaɗo caggal muɗum ne ɓe cali kaɗon haala ɓe ƴefti kadi harala ɓe waɗi pour yo enquête ko fate cellal makko Farba Ngom ɓeɗon kadi nde gari nde mbaɗi kadi enquête goɗɗo kadi ne wayni ko tawi kadi ko résultat ji kanko professeur Alassane Mbaye ko wanno ko ɗum tan tawi wonde ko Farba Ngom cellal muɗum no wayni fotani woppede sokato toon to Rebus ko wawi woni fof ene wayno ko hande kanko juge o ɓeɗo loskannoɓe fof ko fati kanko cellal makko kanko Farba Ngom ko kamɓe pôle judiciaire walla kamɓe ñawoɓe wonde toon ɓe ko kamɓe jamirno ɗum ɗon ene wayno ko ɗum woni avocat ji makko kanko Farba Ngom ɗaɓɓi gila jonte ɓinɗe no hono Farba Ngom yo oppite ko wawi woni fof ene wayno ko kanko hande kadi waɗi yamirore makko walla ñawore makko wi wonde ko opéra Farba Ngom yalta siftinde on tan Farba Ngom ko nangaɗo guila ñande 27 lewru février hitande ujunaji 2025 o kanko hoore makko omo takka wonde ko kanko Farba Ngom komo wonde yimɓe ɓe ganduɗa tuumaɓe wonde ko won gueɗe ɗe mbaɗi ko fate laɓɓinde kalisaji hutorade kalisaji leydi ndi ko yaɓɓude kuule gonɗe toon to Sénégal ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Farba Ngom o meeɗani ñaawe taw ko noon o mon toon donc siftinde on tan e nder yamirore makko kanko oɗo juge o wi wonde ko non seulement opéra rokkata Farba Ngom liberté provisoire kono noon kadi o jaɓani Farba Ngom kañum hoore mum nawte toon to pavillon gonɗo toon to hôpital Aristide toon to Dantec ɗum ɗo noon nawete toon to oɗo hôpital noon ene wayno ko haraleɓe sakkitiɓe ɓe ganduɗa kamɓe ñawoɓe ɓe cuɓi noon pour yo losko e cellal makko ko ɗum jamirno ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko maître Boubacar Cissé ɗum noon ko goto e avocat ji makko gonɗo toon to tribunal e kadi ko conseiller mo Farba Ngom ene wayno wi wonde ko mabɓe mbadda appel ordonnance pour salade wadde hokkude liberté provisoire et ordonnance transfert Farba Ngom donc wawi wonde fof ko ɗum woni ko yalti hen ko jida e ɗum ɗon e wayno ko kamɓe commission nationale des droits de l'homme e nder kanko konngol makko kanko Amsatou Sow Sidibé ene wayno ko ɗaɓɓande mabɓe walla rapport mabɓe yaltinanoma rapport o noon ene wayno ko kamɓe ndeɗo fedde toppitinde ko haɓanede ko fate haqqinemade e ɗum wayno ko kamɓe koye mabɓe ɓe kalini ɓe mbi wonde ko affaire liberté Farba Ngom ɗum ko hunde nde ganduɗa enne ɓe laamu Sénégal ne foti wattude hen haqqille kono ene wayno ko yalti ko ene wayno ko kanko Amsatou Sow Sidibé kolli mettere mabɓe sibabude lettere mabɓe walla ɗaɓɓande mabɓe nde bannonde yaltinama e public ɗum noon ko hunde nde ganduɗa nde wiide mabɓe ɗaɓɓande mabɓe walla lettere mabɓe walla rapport mabɓe foti yaltinede tan ko so tawi ɓe mbaɗa rapport o kadi ko ɗum ko hitande foof rapport o kadi fayi koye président de la république ɗum noon e kolli mettere mabɓe no fewi ɓe mbi wonde ɗum ɗo kadi ko wasi ɗoftade kuulal nayi ɓingal kañum koore mum kañum woni cosgal ko fate ndeɗo fedde wiyetede CNDH ɗum noon ko fedde toppitinde ko fate habde haqqi nemade toon to Sénégal ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Farba Ngom pour liberté makko provisoire e oɗon ñalawma aljuma kadi ne wayno ko kanko président de juge d'instruction financier e ɗum noon kadi kañum hoor mawɗo cabinet pôle judiciaire financier donc ene wayno ko salima hande rokkude Farba Ngom
liberté mum provisoire tonto Italie tungna kadi khabruji gumri ton Senegal hono kanko premier ministre Sénégal Ousmane Sonko e mani ummi tonto Abu Dhabi dum non ko tono wonno jillu ko fati jillu liggey o ummi ton ko aljuma kikide hande tungnade hande ko be kala mbi wonde ko fay jonko tonto Italie tungnaji video ji jaltude no wayno ko tonde yetti Italie nde ko yimbe hewbe jabbimo ton dum non wayno ko yimbe be kadi ko arbe holdude yidde mumen walla holdude weltare mumen yidemo kanko Ousmane Sonko mayr ton ko way wonde fo en wayno ko kanko mo damina mawo ya ton to Milan jango samedi kadi fottude diaspora gondo ton to Sénégal habruji men international hande ton to Mauritanie tungnade journal biyeteɗo Madara en wayno ko kambe ton to nokku biyeteɗo Alek dum non ko e nder Mauritanie be mbawi nangude bandiji wujjobe butilaji gazuji wuro Alek kadi ko capital Brakna donc en ndebe nangi be don yimbe be tugnata hande rapport gomi ton hono kambe police gondo ton to Alek be mbawi handude hol galleji jannonodi di ganda de dido butilaji gaz ngujja e kadi be wi wonde ko yimbe jeedido taw ko yimbe jom bitikaji walla magasin ko kanyumen ko emin mbawi heftinde hono odo tuma do odon jeenodo butilaji jabini halde gonde ko kanyum woni gujjanno didon butilaji kanko non mo jogi yimbe wadbe be ligotno pour wawde wadde dedo gel ko way wonde fo en woni ko police tonto Alek be mbawi heftude ken wona capantere jeenay butilaji mawdi gaz ndedo fodde bandiji yogino dum tonto Alek khabruji men international cektorden ko tonto Mali journal biyeteɗo Dakar Actualité haali hono kambe jihadisuji groupe biyeteɗo soutien à l'islam et aux musulmans en wayno oɗo sajene ɓe goni koye haare nde kadi ko ɓittude walla ɗeɗɗude Mali ɗum no donc en wayno ko balɗe ɓennuɗe kamɓe ɓeɗo wat boniyankoɓe mbawi wadde blocus ɗum noon ko hadde kala marchandise gummotonode ton to frontiére uji Mauritanie Mali walla frontiére uji Mali Sénégal ɗum noon e wayno ko ɗiɗon frontiére uji ko toon ko ɓuri hewde produit ji ɗi ganduɗa en alay sago ko Mali heɓa ɗum pour ko fate ngallu muɗum yaara yeeso toon gummoto siftindon tan Mali leydi Mali ardi ɗum ton ko laamu militaire ɗum en wayno ko tuggi hitande ujunaji 12 eɓe jogui caɗele ko fate kisal toon to frontiére uji mabɓe surtout fitinaji habde groupe aji wadbuniyankoɓe kañumen koye taw ko jokkodirɓe Al-Qaïda walla organisation biyeteɗo État islamique gonɗo toon oɗo groupe kalɗo ɗiɗo rapport aji kadi wiyete ko think tank Tombouctou wi wonde en wayno ko ɗeɗo peeje ɗe kamɓe wadbuniyankoɓe mbaɗata oɗo saa joni ko pour ustude doole laamu Mali jogui toon to oɗon région ɗeɗɗude ɗiɗo axe uji gonɗi toon to ɗiɗo frontiére uji hakkude Mali e Mauritanie e Sénégal tungnar hande rapport ko no wayno ko région gonɗo toon to kay kadi ko région mo ganduɗa en gueɗe kewɗe ko ɗon ndewata e kadi ene wayno ko lawol gongol hakkude Bamako toon to Dakar dewwol toon to kay ene wayno ko nokku mon ganduɗa yimɓe commerçant ji kewɗi ko ɗon ndewata donc ɗum ɗo fof ene wayno ko 70% e kala gueɗe gummotoɗe caggal leydi ko ɗon ndewata ɗum noon ne wayno ko kamɓe oɗo groupe wadboniyankoɓe eɓeɗen continue wadde baruji mabɓe e ɗiɗo nokkuji gonɗi toon yentoɗo ɓennu nde ene wayno ko seedeji kewɗi jokkodirino e agence France Presse mbawino wiide wonde koɓe jii axe Ségou Bamako autoji kewi en darna autoji ɗi en ma won kilométre juutendi sibabon kañumen koye ko bloca tungnade hande rapport jaltuɗo mbi wonde ko famɗi fof bisuji sappo kañumen ɓe mbaɗino mum jeygol ɗum noon ko kamɓe wadboniyankoɓe cumɗi ɗon bisu tungnade hande rapport o haali mi mbi wonde ko haysindo armée mali wawi no welsindade golle mabɓe kamɓe jihadiste toon e oɗon terrain surtout ɗon nokku en wayno ko sakkiti ko en kamɓe armée o ɓe mbi wonde ko maɓe neldu troupaji toon to ɗiɗon axe uji pour wawde artirde ordre toon to oɗon région anda ko noon hoko jogori kewde kono noon ha e oɗon ñalawma kalteɗo ene wayno ko kamɓe wadboniyankoɓe goni toon to ɗiɗon nokkuji bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar e oɗon ñalawma aljuma 12 lewru septembre hitande ujunnaji 20 gasi ha laaɓi ɗum yen mbaale jaam ha janggo kadi ma en gato on jarama.